Lanndal aranal ngal, ko honno ko ɓe innata kon français ɗo, vierge, innete e pulaar? Une fille vierge. No ɗon, so waawi feƴƴude ɗon, haray meɗen heɗi. Ko honno piso innete e pulaar? Onon noon ndaaron ɗe lande mo, min faamaali no, mi anndaa sina pati mon ne on. Ay, ɗum ɗo mi anndaa. Hannde Allah newni ko enen e Labe on, Leeluma on wondi. Hiɗen woni ɗo kadi noon kadi e musidɗo goreejo, miññiraawo, kotiraawo, jeydiijo amen, menen Leeluma on, menen Labe on. So haali ɗo noon, buy annditay mo, buy annday ka iwri ɗon, buy annday ka men iwri ɗon. Musidɗo, a salminaama. Ah, min salmitike. Haray ɗa waawi annditinde wonɓe ndaarde ɓen, innde ma, yettoore ma e ko honto ka meɗen, fii ɓe anndaama ɓen. Haray men ko Leeluma, ka inneteɗon Korbe Centre woni ka men. Ok, innde nden? Ko Algasimu. Algasimu. A waray Korbe, ɓe leytooɓe dow to Leeluma, kamɓe fuɗɗi haa ka haaɗi, Labe on ka fuɗɗi haa ka haaɗi, men hiwri kon. Meɗen anndi hiɗon heewi Paris ɗo, meɗen anndi hiɗon heewi France ɗo. Haray men salmini mo be innde mum e yettoore muɗum. Wona ɗo toɓɓe ɗiɗi tati ka men lanndi ma ka pulaar, men ndaara an kadi haa ka faltiɗa e muɗum. Lanndal aranal ngal, ko honno ko ɓe innata kon français ɗo, vierge, innete e pulaar? Une fille vierge. No ɗon, so waawi feƴƴude ɗon, haray meɗen heɗi on, parce que ɗum min anndaa ko non non firi. Ok. Jooni lanndal ɗimmal ngal, ko honno piso innete e pulaar? Onon noon ndaaron ɗe lande mo, min faamaali no, mi anndaa sina pati mon ne on. Ay, ɗum ɗo mi anndaa. Tigi wol ko anndaa tun feƴƴe. Jooni noon tammal ngal, so Allah jaɓi ɗum ɗon, min jaaboto, inchallah. Ok. Hiɗa waawi men sifanaade ko honɗum senndi laɓɓingol e sellingol? Ko honɗum woni sellingol e pulaar? Ko honɗum woni laɓɓingol e pulaar? Laɓɓingol ko sa laɓɓini, ko tuuni, sa laɓɓini ko tuuni, haray ko ɗum woni laɓɓingol, min miɗo sikkude. Ko honɗum woni sellingol? Sellingol. Si payko ma lanndi ka, ma baaba, ko honɗum senndi sellingol e laɓɓingol? Ko honno sifartama fii yo faamu? Ɗaron, mi ronku faamude nani, mi ronku anndude ɗon fof. Jooni haray. En feƴƴay noon. Nde lanndo yo, feƴƴen noon kadi. Lanndal sakkitoral ngal homben ɗo. Ko honno réunion innete ka pulaar? Réunion? Ko jooɗodugol, yewta. Eey. Ko ɗum ɗon ko waɗetee kon ka réunion? Ko waɗetee kon ka réunion? Jooɗodugol yewta ko ko waɗetee kon ka réunion. Kono réunion innete? Eey, innde réunion nde. Hannde wene ɗo on, hannde ɗe mari réunion. Kono ɓe ni, ko ɗum watta ka réunion, ko men joddu men yewta. Ɗum ɗon ko waɗetee kon ton. Non, ndaaro noon ɗo gañike nani, mi ronku faamude ɗo. Hay gootal mi ronku quoi. Ella o ɗo, ella o alaa, haray on jaaraama, Versailles ko jonɗaa men kon, ko jaabiɗaa kon. Pulaar ngal ko yaha toon, kono en etoto woni enen kadi fii yo en ɓurtu sembinande hedditiiɓe ɓen, fii yo en ɓurtu faltondirde e yewtere meɗen nden. Haray albarka meɗen juuro ma, à travers ma. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeyaa. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa. Ko tooli. Bisimilla. Haray musidɓe men ɓe Paris ɓen, haray men salmini on, ɓe Leeluma, fulɓe Guinée en ɓe. Haray mo be yero innde mum e yettoore mum. Remen tun, Alassane Kay, Paris, ka Tour Eiffel, meɗen ka mooɗon, men salmini on.